bandiraɓe am musidɓe julɓe yo kisal Allah duumingal won emen. Yo Allah waɗ en malaɓe, yo Allah waɗ en almuɓe ceerno men Seydi Cheikh Ahmed Tidiane. Yo Allah hokki en tawede oɗo saaha mo wuuri taw eɗen ɓeydi e diine men. Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e qur'ana nana dari, e lewru taske nana dari, moƴƴereji Allah ena mbanjo ɗo jabalu Arafat. Dendagal julɓe hajjoynoɓe kawri ɗon e darade wiide Allah labbayka allahumma labbayka, Allah min notimama, labbayka min notimama, la sharika laka, dendidiɗo alanama e dewal. Innal hamda, kala jettore no wayi, wan ni'mata, kala nema momin keɓi, wal mulka, kala laamu cangu ha feewi, laka ko an jeeyi. eɓeno ɗon eɓene mbiyani eɓe noto Allah ɗo jabalu Arafat. Yimɓe ɓe fof ene jogii sifa goto, ene jogii mbaadi gotir. Dendagal dewe Allah ene jogii ko tindinta, kono noon hajju o ko tindinta ko tindinore nde ene ɓuri labtude. Sen ƴeewi juulu waktuji 5 ñalawma, kala waktu ndenden juulen ene jogii ko faandita hen ko l'islam wiyata en yo en ñemtin. Si en ƴeewi korka wonko l'islam wiyata en yen ñemtin. Si en ƴeewi asakal wonko l'islam wiyata en yen ñemtin. Kono hajju noon kañum dendagal gueɗe mum ene wiya en yen ñemtin ko ɓe mbino ko. Saabu so en ƴeewi juulu en mbaɗan almami goto ardo julna en. So wi Allahu akbar o habbiri, enen fof mbiyen Allahu akbar kabbiren. So wi Allahu akbar o jaggi koppi, enen fof mbaɗen Allahu akbar jaggen koppi. Hay goto emen lundotakomo hande o timmini juulu ngu fof o wi assalamu aleykum. Enen fof ɗen keeɗi caggal almami o, eɗen goni nokku goto, eɗen dendi waktu goto, eɗen keeɗi caggal neɗɗo goto, eɗen ndewa Allah goto, eɗen mbiya Allahu akbar ha assalamu aleykum. ɗum noon so wonko tindini e l'islam, wonko juulu ngu tindini en. Juulu ngu wi ko jokkodire, ndende konngol, ndende enɗam, gone neɗɗo goto. ɗum juulu ngu tindini en. asakalne ko noon ɗum tindini en. Kono hajju noon tindingol mum ngol ene ɓuri labtude ko ɓe tindini ko. Sabu hajju oɗo ko arabiyanke, oɗo ko ajamiyanke, oɗo ko goɗɗuɗo, oɗo ko ɓadiɗo, oɗo ko neɗɗo leydi, oɗo ko arani, kamɓe fof ɓe kawra ɗo leydi gotiri, ɓe kawra e nokku goto, ɓe kawra e hayre wotere. Goto fof ene ɓoori comci mum, joom mbasaŋeji ene ɓoori mbasaŋeji mum, fuutankoɓe garda e mbasaŋeji mum ɓorto, haliji naɓe garda e jallabuji mum ɓorta, Pakistan naɓe garda mana ha joni e costume aji mum ɓorta, occidentaux en garda mana e vesteji mum ɓorta. Fof so ndendi ɓorno kaddugal gotal, ɓorno wudere wotere, nanda koyeɗe hay hunde fawaki hen, montoruji kaɓɓaka, pegge kaɓɓaka, hay goto wiyata feggeram nde jiida e feggere ma. Enen fof koltu goto, paɗe goto, ñalawma goto, daroɗen hayre wotere, eɗen mbiya Allah labbayka allahumma labbayka. Allah noon so daari ɗum o wiya maleykaji am, wona on ji leydi ko kewi toon hande, uddite damal ndaare ko kewi leydi ko hande. Ndaare nde tagore am sertude leƴƴi, sertude ɗemgal, sertude haajuji, ngari pottiɗo e waktu goto, e ñalawma goto, e nokku goto, e hayre wotere. ɓe fof ene ɓorni koltu goto, hay hen goto koltu mum ɓurani koltu goɗɗo o yodde, hay hen goto koltu mum lundaki koltu goɗɗo o. ɓe fof ene dari ene mbiyami labbayka allahumma labbayka. Onon noon maleykaji mbiɗe senna on, ɓeɗo arɓe ɗo ɓe fof noɓe potirno, mi yaafimama bakkatuji mabɓe ha laaɓi. Goto e mabɓe fof to woni ɗo, mi hokki ɗum e gorol mum 90 neɗɗo yo tefan, mi hokki ɗum e dewol mum 90.